fogale pamdina do jese minyo men sabu basale oduna mina madiya fogale pamdina do jese minyo men koy hanani fotani wande avant ko woni même ma rewe gos kam d'abord ma jet fitanam nembara rum de hamato no debe kala ha kan hala bonane mabbe den to hamadi wono hamadi ne galle kono hay batte halan o yi hamin badde kono hay batte halan OK on a vu no mi yebbe yaltat gallo maintenant c'est lui qui a déclenché bolo fay kanko jom sudmako yo bojima montu gondima hala ba Hamad jom surma ko woni jom surma ko nyane bur wonde pur te pourtant mi halani tawi dumen ken jodi der salon e bada sina kame code heli téléphone fana arandi bonne dagal burande ona fana mi halani ala da hala te samba andu gidel gotal ne wodi ay odo galle inde ma ala e kayitaji galle indam ala e kayitaji galle ko inde baba woni e kayitaji galle o samba artir jabere made jam may boy ka cukulil te fam ka mayo arrêtez hulko jerini Koda Naam Hamad Argay Koda Jimi ketro ka kam hakkille ma est-ce que dandi problème baddo fof ayaltani hen am min an ketro mi hakkille ma bim kedda kam très bien a fami problème baddo do fof a yaltani hen an sire e mali sene badda hol darnde ma ko wona ada hedan on sira e mali so baddi daro daroda darnde goto emen mbajuda juumen ngarta do ponno do beltina dumen mais pas kada heeday odo ni hen huru walla de heeday odo dum yida dum an ka kodde e aussi wonde mo kodda wadani mo bondinidi walla ya wadi no welduma ngurda e galle on daro darande amen et puis ada nyaagi Allah an jango e jam dañde dewgal mo jal hein mais pas kada wada gauche droite dum yida dum ay neddo noppi maladi fudata ko hoore malade éducation de base ne mojje inama ade do ko do woni fof ma sa ne haaki do mbaada do no podda wadi jango jam sa yalte bedde he ko dum don jaltinta te dum don sa yalti dum ko cadele won tayma durmu mijo mango wonde mo cukalel hatta mo jor hakkille mawdo afami kala mam ko neddo yo reglat rego anda do fawi koyngal mudum rewbe mawne so tawi a tawi ne jogi cadele ar waten ko podda ko wadde afami mi yida ada daro ada hedana o walla hedana o joomu men cowli ummo dow wiye holto ummodi taw ko dan te adani der afami kala mam ko est ce que nani ya n'importe quoi kodde tan aussi ka kodde tan da wada ko welma non je suis pas d'accord
Hamadan on joɗɗa akam Hamadan mbaɗɗa ko noon Hamadou koye ɓurti koye encore mbaɗmi kadi Hamadan joni kofmi yayam wi kam Hamadan ko waɗi ko Hamadan min ko tan famde ko ɗum ko woni wi ka baɗɗo envoi haalis tan ko haalis puɗɗinima Hammadou heewi hen nan Hammadou cuɓaɗam Mali ko yumma waɗi ko welanimi de min jinmi kala ko mbaɗo waɗa e aduna yo won sutura neɗɗo waɗirta jiye kam waɗir Allah sinno ko sagam nde mbaɗan mumi nde taw haalane mane e aussi min somi waɗini jinnaɓe ma ko fodde Mali ala ka wurani ɗo caɗele yimɓe am ala ka wiyaka ɗo façon bonande à cause d'am et puis ko nenam jibinɗumi muynumi endu mum wi kame ma mi fooɗa jooɗi muña min kala komi waɗananima e aduna min ko hedde gurdam mum ko tawi komi ala e si komi ala ko mami endu waɗandema par ce que ka debbo moƴƴo ka debbo muñƴo ka debbo timmuɗo ka debbo kaɗɗo e ndigal joom galle mum ko gueɗel goti kay hayimi walla jahimi ken mayoɓe wawi nak andu min ka ñamluɗumi ñamande nde mi wawa yebde hayla yawmi din andi gueɗal gotal nde woodi aduna neɗɗo sa wuuri e basal a alda e maggal jaam andu a dañi sérieux probléme way sa wuuri e basal a wurdi e maggal e jaam e sutura yettir ɗum Allah sa wuuri dañƴo a wurdani hen e sutura e jaam andu ngal ɗon dañal ala ko firi Mali wiyanam nene ma yo tinnoro saabi Allah somi ƴetti mi waɗanimo attinani woto haalane Mali c'est normal wima a jarama tan wonno noon koye jarnadema vraiment heewi no feewi jarama Hammadam yo Allah hokke wawde ha mbawa wallude hen bandiraɓe ma foof inchallah a jarama Hammad cuɓaɗam yo Allah jokku balle moƴƴina battane mi weltima tan ko weltade wallahi mi weltima so pullo so pullo nde musno nde a dadi darida gonduɗa yam so weeli hande en dendat inchallah